jam wale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawnon wonde duude babade man e kala min bisimon kelle gada nder ɓen ɗo jaydeji alarba joyi lewru mars 2025 bisimilla mon kelle gada nder ɓindo jayndeji puɗɗortoɗen ko jaynde gendire leydi Sénégal jaynde le soleil ɓe garti koye culture du blé au nord du pays la promesse des épis ɓe garti koye gawka koyete ko blé ɗo e nder leydi Sénégal caggal koyete ko ngol ƴewtugol yiide noon jaynde le soleil leydi Sénégal yitaw ñaƴiɗe nogas e tati jiggima ko abbi temedde jeetati ujunere tonnes to banggue blé tawi koppareji jogu mum abbi koye temedere capanɗe jeetati e joyi a milliard e koppareji men franc CFA toon to palol dande maayo ngol leydi Sénégal to banggue nord e diwan bo Saint-Louis ɓe garti e ngol ƴewtugol beele wawde moƴƴude ɗo e nder leydi Sénégal tawama moƴƴugol mum kono kadi yakare e jogade ngam wawde jogade leydi Sénégal ko sohlete ko to banggue wonande beele jaynde le quotidien arti hen jaynde Rewmi quotidien arti koye bilan définitive sur les émeutes de 2021 à 2024 gun janguji bannoɗi ɗo e hitaw ñaƴƴiɗe nogas e goho totti nogas e nayyi 2021 2024 e yiide wonande ngol doggol arti wonande ko abbi e capanɗe jeegom e joyo ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal kawri e ladial tawi hen nogas e cawi hen capanɗe joyo e goho ne wayno ko kuure mbari ɗumen jaynde Rewmi quotidien arti hen ɓe gartide wonande ɓurɗo ɓe ganduɗa ko kay tigui ɓuuri duuɓi e ɗin wargoji ko jaretenoɗo e duuɓi capanɗe joyi e ɗiɗi jaynde Rewmi quotidien arti hen jaynde l'évidence ɓe garti koye toon to jaaga ñaawo omo ganduɗa ko premiére dame mo leydi Sénégal caggal ballal mum ngal wanno toon to jaaga ñaawo wuuro guendir omo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi ko noon kadi omo ganduɗa ko kay tigui woni nawli ko omo ganduɗa ko kay tigui woni kanko mo ganduɗa ko mon nawlum premiére dame kañumne waɗi ballal mum toon to pouponniére mo Mbour ɓe garti kamɓe l'évidence ɗo e nder leydi Sénégal crise to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui ɓoraɓe e golle mumen abbiɓe ujunnaje tati ɓesguji leydi Sénégal ɓoraɓe e golle mumen to banggue wonande administration de l'état du Sénégal saabi ɓen ɓe ganduɗa kay tigui ɓora e golle mumen waɗi fedde rassemblement des travailleurs licenciés du Sénégal jaynde l'évidence arti hen ƴeewoyen jaynde l'info quotidien ɓe garti koye Halifa Ababacar Sall yiide l'info quotidien o arti e alhaali omo ganduɗa ko naggugol Assane Diouf kono noon kadi 16 makko tahaw mo ganduɗa ko kay tigui sumono e lebbi binnuɗi ɗi kanko Halifa Ababacar Sall yiide l'info quotidien Halifa Charles Diomaye e Sonko kanko Halifa Ababacar Sall o arte yiide wonande Assane Diouf on dumbaɗo ko neɗɗo mo ganduɗa ko kay tigui wonduno e ɓe ganduɗa ko kay tigui hande jogui laamu ngu o saaha waɗi jamonuji ɗi ganduɗa nde ɓen pobɓantunomo kono ɓe garti yiide wonande kanko Halifa Ababacar Sall o arti yiide wonande Assane Diouf dumbugol mum ko haalde miijoji mum kam e potal wellitare ɗo e nder leydi Sénégal o arti e 16 makko tahaw mo ganduɗa ko kay tigui duppono e lebbi ɓennuɗi holliti hay so tawi omo jogui dalillaji ɗi ganduɗa ko ɗum tigui woni ko fawi e tabal ngam tigui ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe ñawoje mbawa artude hen ha joni lelgol wonande udditgol losko hay ko nandi hen kanko Halifa Ababacar Sall o arti yiide wonande ñawoje o ñiiɗe walla ni ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jogui ko ñawoje ɗo e nder leydi Sénégal o ñugol mumen ko yettuno e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni lundiyankoɓe ɗo e nder leydi Sénégal jaynde direct news ɓe garti koye affaire o mo ganduɗa ko honorable député maire des Agnam Farba Ngom caɗele to banggue cellal mum caggal dumbugol mum ɓen ɓe ganduɗa ko ɓatiɓe kanko honorable député maire des Agnam Farba Ngom ɓe garti ha joni e jogade ko wiyete ko haami kam e goƴa mo ganduɗa ko Farba Ngom caɗele to banggue cellal kono kadi VC mo ganduɗa waɗino ɗum e ɗi dumunaji ɗi ganduɗa heftinoma kanko Farba Ngom hani to banggue wonande guuru makko ko yete ko ñamoduru makko ɓe garti yiide wonande e ko to banggue cellal balli e kala saaha ko foti wadde ɗum ɗo kala ko ɗum caɗele ɓe ganduɗa ɓe goytinima ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jogui ñawoje ɗo e nder leydi Sénégal caggal dumbugol kanko honorable député maire des Agnam Farba Ngom jaynde tribune ɓe garti koye fuite de gaz depuis 2 semaines au large de Saint-Louis ɓe garti e fuite de gaz baɗɗo toon to chambre GTA toon to ɓulli ɗi ganduɗa ko ndeelam pétrole mo leydi Sénégal
ɓe garti e caɗele ɗe ganduɗa ko on fit ko abbi hande e jonde ɗiɗi ganduɗa ene teska ɗen caɗele kono kadi deƴƴere laamu leydi Sénégal. Tribune arti ɗo e nder leydi Sénégal ko abbi e temedere ujunere ɓinnama ade tawi ko gollotonoɓe hande o saaha kay mbasi golle mumen ko kay goni e chômage. Jayde Tribune arti hen. Jayde li quotidien ɓe garti koye on mo ganduɗa ko kay woni directeur général mo AIBD SA mo ganduɗa ko Cheikh Ahmadou Bamba Dieye. kanko Cheikh Bamba Dieye ɓe garti yiide wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui golloto toon garti noon e caɗele to banggue e jogogal ngal bowal laaɗe diwoje AIBD SA yiide ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni gollotoɓe ngal bowal laaɗe diwoje e yiide la gouvernance du DG en déphase avec le jubal jubbanti ɓe yiide e gargol makko o toɗɗima wadde ƴettude ko abbi e temedere e nogas ɓe ganduɗa ko recrutement kono kadi capanɗe jeegom e ko fayi ɓe ganduɗa ko nomination ji ɗi o waɗi toon e saaha no ɓe mbiyata kewgol ɓen ɓe ganduɗa ko kay woni gollotoɓe toon hani kulgol yoga hen ɓe ganduɗa ko ma ɓoore e golle mumen. Jayde li quotidien arti hen kono ɓe garti e omo ganduɗa ko Halifa Ababacar Sall gartuɗo e nanggugol Assane Diouf kono ne kadi on 16 mo taxaw mo ganduɗa ko caggal nde waɗi plainte ha joni ñencude mum dañaka saabi o watti plainte goɗɗo kono kadi artude caɗele ɗe ganduɗa ko ñawoje leydi Sénégal e gon ganduɗa ko laamu Diomaye Faye kam e Ousmane Sonko. Jayde l'Observateur ɓe garti koye histoire secret Abdoulaye Sylla on mo ganduɗa ko kay ko woni procureur financier mo pôle judiciaire financier ɓe garti e cuuɗidi wonande tarikh on mo ganduɗa ko kay tigi woni Abdoulaye Sylla. kono l'Observateur arti Cheikh Fall mo duuɓi 24 mo ɓe kolliti wonande dumbaɗo tumaɗo ko yete yande e soko debbo mo ganduɗa ko ɓiɗɗo e joom suudu jinnaɗo mum gorko. Jayde l'Observateur arti hen. Jayde Walf Quotidien ɓe garti koye duuɓi 12 caggal toon to Médina on galle cumnoɗo ɓen ɓe ganduɗa ko almuɓe hawrunoɓe toon e ladial. Walf Quotidien arti yiide e jeenayi ɓe ganduɗa ko hawrunoɓe ladial tawi koye e ngun cuumu hen debbo hen goto tawi ko ɓiɗɗo debbo ɓe garti e siftorde ngun cuumu wonnongo toon to Médina. Jayde Walf Quotidien ko hen dawi hande. Jayde Enquête Quotidien ɓe garti ko e natal ɗin wargoji tawi noon ko e jangu ganduɗa waɗino e motaji ɗi ganduɗa ko 2021 2024 hitan uñaƴiɗi e nogas e goho totti hitan uñaƴiɗi e nogas e nayyi e yiide on rapport mo ganduɗa ko ɓanginɗo wonande caggal loskugol doggol yaltinde capanɗe jeegom e joyo innama ade ko kay kawri e ladial. Jayde Enquête Quotidien arti hen. Jayde Les Échos ɓe garti koye une curieuse affaire de viol à la barre ɓe garti koye on debbo mo ganduɗa ko kay tuumi mo ganduɗa ko ɓiɗɗo joom galle e mum yande ɓiyuma debbo ɓe garti noon e wonande on procureur mo chambre criminel mo Dakar caɗele ɗe jogui e jottude ngal pellital e nden ñawore. Jayde Les Échos ɓe garti et les subventions à l'énergie réduit au moins de moitié de cette année ɓen ɓe ganduɗa ko laamu ngu ko kay tigui jogori ittude feccere ngal ballal subvention ɗi waɗatno e coggu kuɓam ɗam e yiide noon batte kam e caɗele ɗe ganduɗa e ɓesdogol to banggue wonande facture aji courant ɗum jogori battinde e leydi Sénégal ha ɓuuri tengtude ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni jooman galleji en. Jayde Les Échos arti hen. Jayde Sud Quotidien ɓe garti koye déclaration intensive propos déplacés entre maladresse et dérive langagière ɓe garti noon koye jalte yoga e jagorɗe ɗo e nder leydi Sénégal ngoɗo gouvernement moɓe kolliti caɗele to banggue joɓɓi jalte ɗiɓe mbaɗata e kala saaha ɓe garti e jofade mo ganduɗa ko kanko tigui woni Khady Diène Gaye jagorɗo kalfinaɗo coftal balli kam e ko yete ko culture pinal leydi Sénégal. kono ne kadi mo ganduɗa ko Moustapha Ndiek Sari mo ganduɗa ko jagorɗo kalfinaɗo ko yete ko noon konngol gouvernement mo Sénégal. kono ne kadi ministre de la santé et de l'action sociale mo ganduɗa ko Ibrahima Sy moɓe garti e kala saaha joɓɓi jalti ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni yaltoɓe ɗen jagorɗe haaloji haalaji ɗi ganduɗa ko gaddoji caɗele ɗo e nder leydi Sénégal. ƴeewoyen Jayde Le Quotidien. Jayde Le Quotidien ɓe garti koye fuite de gaz sur la plateforme de GTA ɓe garti noon koye on fuite de gaz baɗɗo toon to plateforme ɓundu ndelam toon to Saint-Louis on champ mo GTA ɓe garti noon ko abbe jonti ɗiɗi on fuite de gaz mo ganduɗa nana waɗa kono noon deƴƴere laamu leydi Sénégal ko yoti eɗen caɗele ɓe garti noon e caɗele kamɓe kulkuli ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni dental awoɓe ɓe Mauritanie wawde erade laamu leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɗe gartata e ƴewtade ɗen caɗele
caɗele kono kadi deƴƴere laamuji leyɗele ɗiɗi ɗi jayde le quotidien arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓoyankoɓe a yaw pindi tv ɗum woni komin dobinno mon e gelle gaɗa nde roɓinto jaydeji subaka hande o min dokkon adi alkamisa janggo so hawre leɗɗe Allah.